Musiɗɗo, ko mayɗo ndarante, wurɗo ndaranay hoore mum. Waru hoore accali, ko warayɓe ɓen acca ɗaɓɓiteede. Sumu suudu, yonday ñemete, kono ko ɗe ala gabittiɗen ɓurata andorde. Haray ko andingol on, haut commandement de la gendarmerie nationale on, son excellence général Bala Samoura, o ƴetti konngol ko fewti ɗe woote. Haray o andintinni fi votugol ngol oui à la nouvelle constitution, ko wiyete ko vote référendaire. Haray o holli kamɓe sécurité on, ɓe prépari 45 000 hommes. O hattali ɗon tun. O holli mo prépari 1000 blindés. O hattali ɗon tun. O inni kadi ɓe imminay drone ndarowo dow ko jama on jokki ka leydi. Ko ɗum waɗi si mi wi'uma mo memmini gere ñande piiro, a yiyanay hoore ma. Musiɗɗo am, si tawi ɗa andi ɓandu ma ndun feɗɗa sofineede, immo yaha vota e hoore teddungal e hoore needi. Sa inni a yahay ka votete ton waɗa sama kala. Ko wallahi billahi tallahi goɗɗo fillitanta ko ɗum nene ma. Haray ko andingol on needi ndin ko njooɓa. Ɓe wi renagol no ɓuri ñawdagol. Kaccu ko lekki kono huɗaɗo ñawdorta. Haray ko andingol on sama kala e soobe yadata. Togudu e ŋaño teppe yadata. Awa mi andinay on le 21 septembre, nouvelle constitution on validete ko inete kon Nouvelle Guinée présento. Haray ko andingol musidɓe men ɓen fof. Yahe voton, jogoɗon ɓe ngureji mon ɗin e hoore needi. Mo yahi ka votete ton, waɗi ton sama kala. Ko on tigi heɓi o ko kañum ɗaɓɓi. Sa yahi noon e hoore teddungal, a voti e hoore teddungal, a yennali goɗɗo, a ŋermali goɗɗo, ko an andi ko waɗi ko enveloppe ma. Mi sikki tun noon haray ko wuyi. Awa ko andingol on siɓɓe yiɓɓe, jentotoɓe o vidéo, senditanemo kala pullo Fuuta e kala Guinéenjo ka wawi wonirde fiyo andu. Ko andingol kadi jama on Dakar ɗo. Haray Sénégal ko leydi laamandi. Sénégal e Guinée ko hunde wotere. Ɓe nino wo Sénégal e la Guinée ko ɓernde wotere. Ko andingol on. No woodi yimɓe hakkaɓe, faalaɓe memminde ɗo gere, ñande vote ɗen. En andinayɓe tun, Sénégal ko leydi laamandi. Haray kala waɗaɗo barki, yiɗuɗo hoore mum, yo yaw votoya si hetti carte électeur mum on, terto gere, terto manifestation. Sabuna, renagol ngol no ɓuri ñawdagol ngol. Wata memminan hoore ma problème, e fi ko politique ala haaju. Sabuna mi andinay on, hiɗen ukki pour yelli gotal. Enen e UFDG, e UFR, e RPG. Penali ko Allah meƴƴi e maɓɓe kon, en sortay ɗum e maɓɓe. Wassalam.